Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi ñagani mon Allah moƴƴere jaam kisane nden ko Allah mon kala to mbawɗon wonde e wonirde émission mon Fayda Nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h toujours ko ɗum mbimon Martha Linda danta mon to tanko nalankoɓe mon ɓe ganduɗon yimmoɓe so jimi beltoɗon ko wona ɗum ko en calmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala to mbawɗon wonde e wonirde gila ɗo ha Sénégal gila gartum Sénégal mi heɓani wadde ɗo émission e komi janoɗo joni kam mi arti alhamdulillah murtannaɓe Sénégal naɓe fof ni calmina ɗo émission mon Fayda Nalankoɓe hande bismiɗen ɗo ko Adama Djibo Adama no mbaɗɗa baso ala mbiɗa selli baso hande goruɗa joom tanni baso bismillah ma émission men Fayda Nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe e pulago oɗo sa an huccitema بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله واحد لا قهار مي آدم جيبو مي بايلو مودو ono fulbe mi bismillah mimi iwi moti mimi yimma inde nyulaado yoni la ngon digay mi jodi nyamanato masha Allah Adama Djibo ko motti jeya Adama Djibo ko beytowo iyo nelaɗo yimata iyo Adama ko ceerno mawɗo de miɗani Adama ne waɗa hundeji kewdi kona beytugol ngol tan de ha aɗa yeeya leɗɗe e tuumema en jetto hen bisimilla mba no jibanta men nelaɗo bandiraɓe yeeɓiyankoɓe machallah sallallahu alayhi wa sallam taslim hasbuna lahu wa ni'mal wakil hasbuna lahu wa ni'mal wakil hasbuna lahu wa ni'mal wakil hasbuna lahu émission o masha Allah
pardon machallah machallah o weli sanne Adama nam mbiɗa ka pullo masine machallah mais ka ajimowo ko bettugol ngol tan mbatta malla aɗa jogui liggey goɗɗum e nder wana yimgol tan min ittal lekki ɗum ittal lekki min janginaɓe sukkaɓe ɗum janginde sukaɓe ne itta leɗɗe ina wayno leɗɗe holɗum e yomin jogui centre ñamana to min janginaɓe sukaɓe min ittal lekki ɗum ñamana to inchallah centre 2019 mi fuddi centre o to ndeysan janginde toon sukaɓe iyo donc le leɗɗe ƴettitaɗe koko leɗɗe ɗe cafrata bon en mbaɗan profité ko mais ko yettima ɗo ko arɓe jiimu men min jiiɗi andude holleɗɗe ittata lekki ko mi itta kana heewi sanɗe so yimɓe sellani mi ƴeewa taf so mi wawi safrude cafra ɗum iyo aɗa safra ko heewi iyo ene wawi a wona docteur kam mais ka docteur ɓaleɓe wallahi donc aɗa ƴetta leɗɗe ɓaleɓe aɗa safra ko heewi quoi iyo d' accord donc min nani on nanini kala gonɗo ɗo e seyɗade bonɗo ha machallah oɗo woni Adama Djibo ɗum waɗa ko heewi o fewda ko heewi mais ko o jimowo kankone ko nalanke o ɓuuri yimde koye ɗemgal ɓaleere nde mais omo nana pular omo nana ɗemɗe kewɗe min ni mbattadindami yew mbimi alay saago ko mamata moɗo invité mais émission o ko émission foyre nalankoɓe ko nalankagal yettinimo ɗo mais mi andina moon ko ceerno mawɗo omo wawi safrude ko heewi ko leɗɗe ɓaleɓe o ittata kala ñawmo gonduɗa sa yettima Adama omo hasni omo yewta e Adama ko ar yettima ɗo holko jiiɗa e alhar pulareɓe mi woni tan pulago bon min kay komi yidda e goto tan malien fou on kawre min mi yidde kawɗo sande naatiɗa yaltida aduna kay wala fay hunde on yoƴettata ɗo ndeysan on maaya on jeewa Allah on jeewa ñulaaro on kawre malien fou wana sifu on kawre tan min kay min tan jiɗɗa eɗen ñaagui jomiraɗo joom bawɗo dillere wonde nder leydi Mali yo Allah ñippude ya Allah ya barke salatul fatiha ya ko Allah yiɗi nelaɗo ko ɗum Adama wi alana boɗejo alana ɓalejo kañum ñaagui Allah ko yo Allah ñif jeygue wongue nder Mali ɓiɓɓe leydi Mali naaɓe yo nanggodira jaggodira kaɓo probléme immo e munen yalla faabo e Adama so ɗum diri ɗon hon nde natɗa e arde hol caɗele ɗe jiiɗa e nder alaɗa nde aro yalade kala liggel mo natanɗa ene waɗi caɗele mais holi caɗele keɓɗa hen eyo bon fengol so a yi Mali ɗo gondi joni fengol waɗini Modou Ba kamɓe ɓe fena président ministre kamɓe fu ɓe fenna fenade heewi aduna ɗo so on susata Allah fu wallahi gasata so on susa e Allah wadda ɓay fu on kawarta caɗele nder leydi fa on suusa Allah so fayi wona aljanna fu aduna ɗo so on kawri so on suusi Allah aduna ana wella inchallah joni gorko susata Allah debbo susata Allah kamɓe ɓe saabu ɗum ni somi yalti fu parfois somi yimɓe fu mi wulla mi wiya aduna kay mi yiya aduna kay timmi ñulaɗo haali so yetti aduna no timma fu yimɓe fu nan laata dawaji ndeysan joni so a ƴeewi ko yimɓe waɗɗata so a ƴeewi daaba anda ɓuuri yimɓe ndeysan wallahi ko dabaji mbaɗat ɗo ko ɗum bani aadi e wonno e wadde wallahi kulata kersata wallahi kulata no laaɗa kulata wallahi ɗum numi susi sabu ko ɗum kulɗa hen machallah e so ɗum diri ɗon mi nani morceau ma gotal yima tabital pulago so tawi aɗa wawi yimande men ɗum seeɗa ha tabital pulago so ɗum dirima aɗa wawi yettade tabital pulago mbiɗa salmina mon père soko on woni Abou Sow mbiɗa wiyatmo Seydi Sow makko kanko woni vice président ɗo nder leydi Mali e ñanden ɓe mbaɗi dental mabɓe to yette Nigéria Allah waɗi mi sellano mi heɓani haalde hen hunde ne heccangue kadi ɓe mbaɗi kadi ƴaynago mabɓe pale machallah fulɓe jalti fulɓe notima en beltima e ɗum no fewi hawde kadi martalinda sellani ma mbaɗ ɗon kam duwaw noon mais ceerno mawɗo nan ɗo jooɗi sallah no safram ham sella inchallahu rabbi e bisimilla ma nde jimantani la ilaha illallah mine yimma inde kapitali pulago la ilaha illallah mine yimma inde
kapitale iya la ilaha illallah min yimma illa kapitale pulakum hadu rasulullah min yimma illa kapitale so ma yidi Allah fo kawran dun kalle kapitale so ma yidi arna fo kawran dun min illa kapitale pulakum wari kawrin dun min yimma do min yamma illa kapitale kapitale pulakum jale ko be ngani kapitale ne kapitale jante sidire sangare ne kapitale sidire sangare bari so ne kapitale pula pula ila min yima ne kapitale ala wa arsu wala wa amna mahndadu ala surana adun hamdadun ala do so ala pima dargali min la surana ala tajidayno adna bayno tariful ba so bayno na tadi dum min yima ay kapitale bayra adama wari do min yima kapitale pula ko andale min yima kapitale ala hobu jul amadu ma kapitale pula pula ilaha illallah min yima kapitale markalam badu annahi dum min yima kapitale pula kapitale pula pula adama to ni de ngara e plato fulbe biya ko Allah tabi waldi be tawi fulbe fulbe odon hande o ko bawdo monde masha Allah fassa tabital plagu weli jumul tabital plagu weli so dum diri don me salmini bandira musibite dubi biyan ko be kala to baye wonde e wonirde toujours avec martalinda émission mon foyer nalan ko be ko dum bi mon bandirabe ha joni émission wonan do de ko wurami mayan ko nalan ko be wonan do mais ko addo nalan ko be ala do hono watte on biyan sponsor min ewi ma ala fako min ewnaki donc nalan ko be il faut que beccon ma hakkille e adama mi namno ma e der ko amda yimde hande holi balludo may der bon so ayi hande min yimma fu mimi talibo mimi nangi wurde jungu ko mi jangi kanko ina wata sabu dunni mi fuddi yimgol naati seeda fa 2003 mi wari mi fuddi yimgol to nun dambele jimdana iyo kanko woni modou an lawol jimgol kay jimgol kanko woni wallude iyo masha Allah en calmini nu dambele kala to wawi wonde yimurde donc so mi yi adande jimdi ma di kewbi koy bambaran ko je batta ko dum ko batte ko sababu de jungu nu dambele gonda ko dum iyo bamana ko kay joni so ayimi ni yima bamana ko mais jangi inde nu dambele o woni sabo non et puis so ay yimbe fu bamana ko be nana fulaka sabu dum nema mina yima koroboro koren do miangan kore bobon kowe ana kewi adde leddi fof ade yimay ni yanga bobo français tout français dum wow machallah odo gorko baylo ko jontado de on ji leddi fof o mo yima hen mais nu hade men e woddoyde holko biyeta bibbe fulbe yimobe sukabe fulbe wonbe yimde be ngara yitude lawol e mbara décourager be ngappo holko biyeta hol conseil dokata conseil ko men hokkata kan o kay bi tidgal sedatan be tinno so be tinni fu ko be tawtata o be keba pattu be perisa so a perisa fu a hebatano perdat wallahi be tinna sande ko yimbe kalta pattu be nana ko yimbe wiya pattu be nana be golla tan golle kay wala ko wala gollugo fof ma monne nyamda wallahi bisan inshallah bon ko bamda yimde joni holno foti kilpaji jaltinda wala album bo lipo kay ana yetta debe jitti kilpu jaltinda yo nga so kay indi de fumi hen fulbe wahi bamana ko wahi son kay ko mi iti temdere cebandeji ala yimi mais joni dum non joni so wiama foti album ngaji hawrata
albumgaji nayi mi itti son goto dum na kewi albumgaji nayi jogida kany mi songuji goto di jimata iyo ndeysaan machallah an vraiment mais nder clipage ma he hol cadele dañata walla da hebi ada jogi neddo wayno manager ballowoma affaire clipage ma dum doji ma dartama kalis dartama sponsorage pour ada jogi dum mi joggay tafo so mi hebbi kam mi yiddi mi hebbay tafo mi woni manager mi woni sponsor mi woni arrangeur fumi a wadata ko fumi wada taka jima tampa itta kalis poste ma bada fumi pour yo yod so mi hebbi sponsor manager mi yiddi sande jungo goto kay jungo goto jutata sada dum ittude temdere so e fay iyo itti tapande nay clip wallahi on wonde wona to adama to gonɗa ɗo ona ɗo fotno wonde hande mais ha joni eɗen duwo eɗen mbiya yalla faabo ko noon tan ko ni tan bon ko yalla faabo tan ko Allah jogui foof ko Allah hoddirani neɗɗo ko ɗum tan dañata e ha joni e nder clipage ma he no foti jimɗi fulɓe mbaɗɗa hen capté sappo e nayyi mi itti sappo e nayyi bon ko taptal pulagu tan cuɓiɗa hen jimɗa ko heddi ko bon ko kartal pulaku fulfulde ko yun lano dum mi idi Badara Ali mi itti Suudu Baba mi itti dum moti ko dum pullugoto kanko bingela Kumba Sidibe wiyete to kanko dum mi itti fulfulde na kewi mais yima men Badara Ali o Badara Ali on jaba welde de sa jaaja ayo he dum wala bismillah سيدنا علي بدر علي سجادا علي سيدنا علي سجادا من بدر علي إنما سجادا من فاطمة من مكة إنما سجادا من أبو طالب من هذا من ما سجادا كان بوجه من ورد من ما سجادا بدر علي من مرما سجادا إني بادي أوليدي دون سجادا مريت على أوليدنا بدر علي سجادا كله من مراد سجادا ما شاء الله donc zigi mi ada pula quoi bon famille ma sha Allah bon so dum diri don mbida ka al safra ko heewi ka ciarno ada yima dum heewdi de kaw ma sha Allah andi baylu kay baylu no baylu fo dem fof anani inde Seydina Bilal jonde dugol miside nyularo kanko dum o baylo no o baylo baylo be por kayra da be por ben so dum diri na men wodori bon ay mi yari mi zikri fof ni yaden yiman minna emi Pinal TV seeda tan ba seeda tan Pinal TV ware Pinal ware na gasidum ware Pinal ware la ilaha illallah Pinal ware na gasidum Pinal ware mi na dari dari zinara le amada Pinal sekumaru tali kango ini fulbe sekumaru tali dum ina gamena ina Allah bira tali di program kola jalo mino da kola jalo kango ni mino da no tay mi samo ta bi kango do jalo do jalo bana nya me be kame harata ne baba jalo do kango do na yidi ne do sal kabe san me ne na pinali tebe lale onali da besila mengajidu pinali tebe wala wala amutul tigi umara pinali pinali ajo de
jogi o jogi badala burgu mine yemaro pinalite de dum wari o wari balla dum ma yema pinali so min wadi mine yegi tata bindile Allah mine nora marita buntu mine nora mine yemaro Allah mine nora mine yegi tae amadu mine nora jarada jara salmu jara misalmini mama sise do misalmini hama sise kango ni modi boto kango do di nyamana hatete boto nora ala hoki mo anda lutura na ohimane handa nora pinali te wadi ni pinali so ongira pinali ala hoka varaji pinali tele so ongira pinali tele ongira la kurana no pinali yari hasi pinali wari mali do onkawiri kelin do pinali wari na mashallah ala pinal yala yimama fofu yimama do technicien yel directeur uji animatrice uji fofu yimama do machallah min beltima ko wona ɗum ko nani wiya yeehi ñooro toon to ziar ñooro galle ceerno haadi gaɗandi taltal ɓe no feewi bon c'est hade men continde ɗum ɗoji men ɗi a yimana men taltal ɓe joni seeɗal tan taltal ɓe ceerno haadi tal ha modi baɓe wonɓe ñorodi sahel wonɓe ñooro foof to mbawi wonde a yide bon ɗum ne welno ɗum quoi kamɓe kay la ilaha illallah ni ɓe joguito solato ni ɓe joguito mi iwito mi e goppa on kawito mawluto inchallah ayina basu wala hen yaagi asal mustagisin agisin mena noda do taliro hande yaagi asal mustagisin agisin mena noda do sagitale andalo Allah ki sagitale do mena noda do sagitale Muhammadu Rasulullah tiyumine noda Allah ki mo no andalo kamena jogi wuru hokare yimmadu shagitale an kutini otina segane dina don noda chorona hajitale mine yemara handadu ala do hoki ta tuje utambulu ala hoki ma andalo don chorno hadi chamu ala hoki ma andalo guana don noda chorno hadi tale kambe pullabe hamdadu chorno hadi fulu bana ibi arabu kama biwani eri chupi noda chorno hadi amun kulare babi gabu goto kinel miyata dum noda chorno hadi kambo gorro ko ohide kambo jaljalali ho kambo jalo nagobe kamai jalali ho noda fuba na yamata gacha be hidai gacha do chorno hadi chamu noda chorno hadi talmi noda mara noda fuba na yamata jombe fuba noda hadi dom kamerun nikawruno jombalu ni fuba noda fuba hamdum chorno hadi ta janna ni fuba noda hamdum chorno hadi tali atina adum chorno hadi anga oni himina yima chorno hadi tali dum chorno hadi na oni dum chorno hadi ammi marta min wadana hado dum chorno hadi marta wi wandu ajugi dum noda chorno hadi marita holi ma aduna do marita wi ajudum mere noda anu chorno hadi talmi noda handadum chorno hadi na randu yaagi
sini charuno hadi tal. Mashallah sana bi Ceerno Hadi Tall miɗo salmina ñoran kon fof kala to mbawi wonde wonirde miɗo salmina Safi Tall so on woni tawrode bewɗo tawrode jontaɗo donc limti juuma bon min gandumi ko Safi no fewi heddiɓe mi anda ɗumen donc mi salmini on onon fof kala to mbawɗon wonde wonirde machallah yimol Ceerno Hadi Tall weli Adama oɗo saha joni Mali no wuli surtout e bangal bandiraɓe men halpulareɓe wallahi ɓuuri muusede hol ñagude Allah holko duwantoɗaɓe holko mbiyataɓe ha jaam warta men enen kala enen foof par ce que so bandene tampi foof an hakkille ma dañata wallahi fay joni to gonɗen ɗo hakkillaji men lelaki eɗen e cligne eɗen ñaama eɗen jarala foof ko banque en mi hakkillaji men ndeƴani sababude bandiraɓe men tampuɓe ɓe holko mbiyataɓe en bandiraɓe bon komi wiyata ɗum kay yoppoen koyngel nanga jungo on wiya haaɓe e fulɓe on wiya fulɓe bo on wiya o fu fenne ɓe fena o mbimi ɓeɗo welgaji waɗe wana fulɓe wana haaɓe wana ni foti o fu fenne Malien on jeewa sande ƴewtindo on jeewa sande sinon so on kawrayi yimɓe goto warata kawra Mali so Mali boni amme fof so Mali gasi ɗum gasama fof haalgol koɓe haala o fof fengol ni ɓe fenna o e politicien so kamɓe ɓe fennayi ɓe ñamata ndeysan e ƴeewu français ke kamɓe ɓe wala damanto ɓe wala fay hunde wala to ɓe wala worudu ɓe ramata so ɓe waɗi escroquerie fu ɓe ñama fulɓe e haaɓe ɓe jooɗi boyi fay hunde wala to so a yini war fu joɗen kaale so on kaali fu on kawra so on kaalay on yiyatta ma kaldigal kala ko batta ko ma haltide donc bandiraɓe men musidɓe yeɓiyankoɓe windiyankoɓe émission mon Fore Nalankoɓe ko ɗum ko Adama wi koma mi namtimon ɗum no fewi par ce que pularoɓe mbeɗa andi on pamta ɗum no fewi o wi bandiraɓe musidɓe tedduɓe surtout bandiraɓe men halpulareɓe ko wiyataɓe bandiraɓe fulɓe yoɓe jaggodir goppodiren koyɗe nanggodiren juuɗe par ce que an aɗa yaltini junggo ma goɗɗo hokkuma koyngal cikka ko junggo donc goppen ɗum nanggodiren dokkodiren juuɗe ɓerɗe dokkodiren hakkillaji joɗɗen jewtiɗen jidden kaltiden ko ɗum ɓurata nafde en e goɗɗum e haaltoji e ga e to mono fof so ɗummi wiya pullo wiya kaɗo fof ko pene enen fof ken malien jaggodir donc ɓe nani haala ma machallah so ɗum diri ɗon bandiraɓe e musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi salmini bébé yam bébé chéri mon cœur gila ɗo ha France cukalel togosel o wi rokki kam nagge Mauritanie heccanke o noddi kam o haalni kam mbiɗa wiyamo Seydi Diallo makko mi weltima no fewi soko on woni miñiraguel mum kanŋe e so ɗum diri ɗo mbiɗa salmina 100% pulago Kadija Cofel Diang ko woni e darnade ɓiɓɓe fulɓe toon to leydi France wonduɓe caɗele probléme uji mumen omo woyto mo wullito bon ko fulɓe fof e darani toon surtout yimɓe hewɓe cikkata ko Sénégal naaɓe o darani ko Sénégal naaɓe o haɓanto France non kanko ko pullo fof kala joguiɗo probléme kala gadduɗo caɗele mum sa noddi Kadija Cofel Diang kanko ko jibinande France o ƴimmoto o haalde e gouvernement français o wiyaɓe fulɓe ne gonde caɗele étranger ji ni mbaɗi souffrance eɓe gulla donc eɗen calminama eɗen mbiyamo Seydi Diang kowona ɗum ko kadi mi salmini Kumbissi guila ɗo ha France Kadija goppeɓe ɓe garta goppe Kumbissi arta min jewnimo hanti Afrique naɓe jewnimo donc mi salmini on mi salmini fulɓe kala biyowo mbimi e mbimami ha joni ko ɗum mbiyami mon tinnoɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe min ko ɗum mbimi toujours ko ɗum kaldanmi ga e nanggodirani ga e ciftodirani ga mono fof waɗani goɗɗo ko hooram yahata ɗaccon hakkillaji mon kadi e nalankoɓe mon so nalanki ala e leñol mayat so yimyanki ala e leñol yahata so windiyanki ala e leñol yahata so haaliyanki ala e leñol yahata haaliyanki e windiyanki e jaydiyanki ha e yimyankoɓe men ko kamɓe goni sabunde leñol ngol kamɓe soɓe lelni yahata son ɗaccani mabɓe hakkille kadi yahata toujours ko ɗum mbiyammi moon ko ɗum gonmi e haɓanade ɗo surtout yimɓiyankoɓe men rappiruji men nalankoɓe men e foof
inyama kalaji ben eden biya yalla faabu yalla bamtu men bamta lenyungol yalla sur sura lenyungol yo Allah faabu en faabo lenyungol adam holko biyata no wayno sukabe wonbe der ar ande an kam ka baylo no wawi wiide ko ñeñu no wawi wiide ko ñama kala mo holko biyata neddo sada ido liggiyaji wonde nalanki wonde yimyanki hol conseil mo dokkata bandiraɓe hande nalankagal boni ñama kalagu boni mono fo waɗi visé intérêt mum ko jawdi nden ko ñeño haalanno dimunana ko hande ñeño haalata ɗum sababu nde jawdi hol conseil dokkata ɓen yimɓe conseil komi joggi kay so a andi hoorema fo na gasa be yoppa kalisi o be tewnan hoore a iwi fulɓe a wiya min pullo min mi bonata ko fulɓe bunnayi mi watta ko fulɓe waddai so a yoppani lawol o ana yetta kam fewat so min ɗum mi wi min baylo min mi lewa yoppata lawol baylo koɓe fay hunde wala no so a yi on kawrata saabu ɗum ko a iwi a anda e ko iwata an a anda e wondo joni jango ko waddata on anda e no hande mi wala fay hunde jango a heɓa mi jogi fa heewi Allah andi ɗum so a wi min mi wawi mi wadda min mi yiddi mi wadda ɗum ana bona fo so on yoppayi ɗum gasata komi mbeeɗa ɗum funa yidde inde fa on yiyami fa on yiddami so a yiidi inde a heɓa inde so fay a bona inde goɗɗo na waɗa so a yiidi inde fo so a golli fo a heɓa inde a yinna goɗo a bonna inde bako fa a heɓa inde o heɓata inde no so a golli a heɓa inde golle ngol fof donc mbiɗa ko yimɓe goppu fenade ka waɗano ko mbiya waɗi ɗum so fenade immima hen tan timmi so a golli a heɓa na a gollata a yiidi ni waddi fo a waɗan ko tuuni wallahi sa yiiɗi jawdi ma mbaɗa ko jawdi heɓata walla mbaɗa fenade keɓa wallahi aywa aɗa waɗi bandiraɓe men yimɓe surtout ɗoji men yo yimɓe neɗɗo andu hoore mum sa andi hoore ma tama waɗi ko goppuɗa mais sa andani hoore ma anda ko mbatta donc yalla faabo ha joni adama nde jimanta men dernier morceau mbaynoɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe émission mum foore lalankoɓe la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah muhammadur rasulullah haidara nyarato alanda dardogan sari seidana fudugul mengolula inde jabaru latifu kaharu maliki muluku hebinu junubedum inde nyulano bi aminatadum bi abudulaydum so me yudu hanadodum sabu muhammadum ala tani arunahu sabu muhammadum oego to tofu mi wila ilaha illallah fay hunde waladum fay hunde wawayi fay hunde duwayidum on yiwa fama ago on je wallatifudum so ayedi arajoɗaɗo anoda aladum malkini muluku salamu elimum aduna sababu na hewi ijikele wahewai aduna sababu na wahewi jikele bona hewai dum so mi jemi aruna ado satuna aduna fu abuna bungoruna abuna gwalema yimba na halalu fu debuna inga yimbe
fina baby ya so mi jemi asilama baby silame hewai jumbe asilame du hewai mi halla na do marta atamina so afama mi ya ma jumbe na hewi asilamu hewai mulando utani patu fena aduna asilam gajana fena uri patu ja asilam beja dun uri patu tonai munda asilam matona bewi patu wadnu ari mesusi alhamdulillah osusa fama osusa jatu fu Allah osusa jabaru ala ofidi aduna dun kango gawi fahimuna huwa tamo alayya fulodi ko hagila awi idin bujudu ni walado meneno da muhammadu zuhurumati muhammadu sumakanati muhammadu zufadili muhammadu el awal muhammadu el akhir muhammadu yumali badu muhammadu inene muhammadu habibullah muhammadu Izbullah Muhammadu ya sito habu sira ikira inodan dalado marda atinifu ana yutan yukudu so ayodi ni yamado inne ni mado finali tele dumari o wari zamedu finali tele wari ni inna fulube ni bailo fulube ni ano adama jiwo so fai hebi jamunde hande mika ya pulo kese so ibi pulo bebe mika ya pulo bebe ai ibi pulo gorko so mi hebi jamunde mina ta adu mika ya pulo bebe ali ni pulo bebe na mata gaje jonko so ni pulo bebe na yubi ni pulo bebe na yubi deuda Allah be andi hudu pulo na andi Kera amde ayidu bejagai to bejagai siru inna da fulbe mashallah ilaha illallah muhammadur rasulullah no jumal gol gol ni dam say jam da fulbe no ko fulbe jangi fulbe jey fofu debbe no fulbe ci le wondo o hebi jamdi dan uso sa barba nden da baba mo da so go dum wonju wado iyo to fulba ko mi andi mboyri nyebbe ciobal nyebbe laccir nyebbe café du nyebbe fofu nyebbe fulbe muste nyebbe modja fulbe na defi nyebbe fu ko lotugo diam ko loti nyebbe o be yufata be yara so be yari fu so timay fu be wada diale be lota yende tati yende be lota awi ay pullo debbo alotata pullo gorko yeta so be loti fu yalta min lotata pullo dum kay ana tidi de Never listen to my you nebbe. On never let me let the caramel and jaran caramel and defend. No, baylo gorko hebndi mon hal. Tawo mo hebndi mon hal de surtout. Dum ko golle salsalbe be. Salsalbe be e jidi nebbe tro men ben kam ko nebbe tan. Donc émission mo fer na lankobe e de calminta bandirabe musibite dubbe bayno dabe ero yoni. Mashallah. Min salmi ngolo tele pinal fo min salminde auditeur tele pinal fo aduna kay so wara hande jango ko arti amme kambe fu be witti do de yaha tinno golle lobbo tinno suusa Allah a anday amma ya hande na amma ya jango a anday amma ya suudu mana amma ya lawula anday sabu hoddu asusata Allah joni kay mi wadda duwaw Allah woni allahumma ya sarifal mustagisina wa ya yasal mustagisina gisni Allah on surima sabu yun lando ma malien kawre mi nyaagi Allah hokku arsulo ba malien fu amin ya rabbi Allah suturan fu amin Allah winda baraji amin an kay alati baylo afami alati baylo kullu aslamu fu alati baylo so kullu juuli fu woni wonti baylo
machallah wona ko baylo way fulde so dum didi ko kaalam parce que ko baylo calmini wayli fof kala to mbaaw wonde wondirde salmini galle kawam ton to lafiya bugo galle Oumar Thiam Kanté naabe fof so wayli mi noddama tan no dif bangam mo sibe gila do ha ñoro disayat galle Dawda Si mi salmini fof gila do ha ñono partout ha on fof on salminama hande ko wayli mbada do invité ko wayli be calminte so dum didi don air o yoni e calmini bibbe fulbe fullabe lamdam bibbe fulbe fullabe barki e rendodirbe juude men e berde men hakkillaji men conni ngesa Pinal TV pour yaltinde bibbe fulbe nalankobe e nibber dokki martalinda émission lumière d'artiste ko dum woni foyre nalankobe toujours nalankobe yobe jaltu yobe jie dum foko ballal liñolde on bi sa tawi dudan hubba sa beydani hen kudel ma hoto ñif dum donc ha joni en dowata yalla nawru télé Pinal yeso yalla bamtu télé Pinal bamta nalankobe men bamta yiriyankobe men bamta haaliyankobe men windiyankobe men kala to e mbawi wonde wonirde mi salmini mi juurima on mi salmini mon papa ya Mourguila do hakala bankura ase soko on woni Bocar Guissé gorko mabo jontado ha gorko mabo gondo e saamu gonno e saamu nangi me hande kam papa yam nan tan jodi ina fatti émission lumière d'artiste Pinal TV faut ko batto yomde amanda papa yam ko lumière d'artiste tan jotton fatti ina dara ko do bunde dara émission donc mi salmini bandiraɓe kala to mbawi wonde wonirde mi salmini mi juurima émission mon foyer nalankoɓe enen gongol inchallah rabbi merci beaucoup à la prochaine.